Kuuɗe Lilaaɓe suura 4, aaya 23 yaaki 31. Kooliiɓe Yeesu ngaɗii do'aare. Nde Biiturus e Yahaya njoofaa, ɓe co'ii to bandiraaɓe maɓɓe tokkuɓe Yeesu. Ɓe ɗiiwitani ɓe fuu ko mawɓe ardiiɓe diina e mawɓe mbi'i ɓe. Nde tokkuɓe Yeesu nani non, ɓe fuu ɓe ummi, ɓe ngaɗi do'aare e ɓernde wo'oyre, ɓe mbi'i, "Yaa Joomiraawo, taguɗo dow e ley, e maayo, e ko woni nder maajum fuu, an meti e honduko maama amin Dawda, maccuɗo maaɗa, nder Ruuhu Allah o wi'i, 'Ngam ɗume yimɓe naa Yahuudanko'en mettini ɓerɗe maɓɓe naa seɗɗa? Ngam ɗume yimɓe nyumi nyumooji meere? Laamiiɓe duuniyaaru ciryake hawre, ardiiɓe kawriti ngam ɓe kona Joomiraawo e Almasiihu maako.' Raa boo, nder gariiri ndi'i, Hirudus e Bilaatus e yimɓe Israa'iila e goɗɗi leƴƴi, ɓe kawtii ko'e maɓɓe, ɓe nganyi Yeesu maccuɗo maaɗa, ceniiɗo mo cuɓuɗaa. Ngam fuu ko ɓe kuwi daga arande e bawɗe maaɗa, a siryake non ɗum waarata. Jooni, Joomiraawo, a nanii boliiɗe maɓɓe kalluɗe. Hokku maccuɓe maaɗa sembe waajinki boliiɗe maaɗa kulol walaa. Hollu bawɗe maaɗa, yamɗitin nyawɓe, waɗu alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe nder inde Yeesu maccuɗo maaɗa ceniiɗo." Nde ɓe njottini do'aare, wuro ngo ɓe kawriti dimbi. Ɓe fuu ɓe keewi Ruuhu Allah, ɓe ngaajini wolde Allah kulol walaa. Bandiraawo am, an tokkuɗo Annabi Iisaa, taa tawii hoore maaɗa nder caɗɗum, ɗume ngaɗata? Bo non no janguɗen nder aayaaje ɗe'e, en nani gaɗa mawɓe ardiiɓe diina Yahuudanko'en njoofii Biiturus e Yahaya. Sey Biiturus e Yahaya co'ii to bandiraaɓe maɓɓe tokkuɓe Yeesu, ɓe ɗiiwitani ɓe fuu ko mawɓe ardiiɓe diina e mawɓe mbi'i ɓe. Waato non no mawɓe ardiiɓe diina e mawɓe waggini Biiturus e Yahaya wiiki, to' ɓe puɗɗita ɓe metana goɗɗo koo ɓe ekkitina goɗɗo nder inde Yeesu. Aaya 24 wi'i, nde tokkuɓe Yeesu nani non, ɓe fuu ɓe ummi, ɓe ngaɗi do'aare ɓernde wo'oyre. Ɗo'o, nde sumpo kawtal tokkuɓe Annabi Iisaa nani habaru ɗum Biiturus e Yahaya wi'i ɓe, wiiki, ardiiɓe diina e mawɓe wagginiiɓe dow to' ɓe puɗɗita ɓe metana goɗɗo koo ɓe ekkitina goɗɗo nder inde Yeesu. Sey ɓe kawti ko'e, ɓe ngaɗi do'aare. Nder do'aare maɓɓe, ɓe teddini Allah taguɗo dow e ley, joomu bawɗe e mangu. Gaɗa tokkuɓe Annabi Iisaa mantii Allah, joomu mangu e bawɗe. Diga ɗon, sey ɓe mbi'i Allah Joomiraawo ko wanni ɓe. Ɓe mbi'i, "Jooni, Joomiraawo, a nanii boliiɗe maɓɓe kalluɗe. Hokku maccuɓe maaɗa sembe waajinki boliiɗe maaɗa kulol walaa. Hollu bawɗe maaɗa, yamɗitin nyawɓe, waɗu alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe nder inde Yeesu maccuɗo maaɗa ceniiɗo." Ɗo'o, ɓe ngaɗaayi do'aare ngam Allah ittana ɓe caɗɗum ɗum ɓe ngoni to nder, ammaa ɓe ngaɗi do'aare ngam Allah Joomiraawo hokka ɓe bawɗe ɓe kuwa kuugal Allah. Ɗum waɗoto enen maa, en nattay caɗɗum feere-feere. Ko haani ngaɗen e carel ngel? Haani torooɗen Allah Joomiraawo wallitoo en nder caɗɗum ɗum tawɗen ko'e meeɗen to nder, bo non no tokkuɓe Annabi Iisaa arande'en ngaɗi. Aaya 31. Nde ɓe njottini do'aare, wuro ngo ɓe kawriti dimbi, ɓe fuu ɓe keewi Ruuhu Allah, ɓe ngaajini wolde Allah kulol walaa. En nani, tokkuɓe Annabi Iisaa nde natti caɗɗum ɗu'um, ɓe ngaɗi do'aare ngam Allah wallitoo ɓe. Ɓe torii Allah Joomiraawo hokka ɓe bawɗe, ɓe ngaajina wolde maako kulol walaa. Gaɗa ɓe ngaɗii do'aare, wuro ngo ɓe kawriti dimbi. Allah Joomiraawo hebbini ɓe Ruuhu muuɗum, hokki ɓe bawɗe, ɓe ngaajini wolde maako kulol walaa. Ngam non, bandiraaɓe am, enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, haani ekkitooɗen diga tokkuɓe Annabi Iisaa arande'en. To en nattii goɗɗum caɗɗum, sey kawten ko'e ngaɗen do'aare, torooɗen Allah Joomiraawo wallitoo en nder caɗɗum ɗum nattuɗen. Seko walaa, to en ngaɗii non e ɓernde go'o, en ngi'ay bawɗe Allah. Ngam en nanii ɗo'o nde tokkuɓe Annabi Iisaa kawti ko'e ngaɗi do'aare ngam Allah Joomiraawo wallitooɓe, hokka ɓe bawɗe ɓe ngaajina Habaru Belɗum, waato habaru kisndam ɓii Aadama diga hakke, barka hoolaaki Annabi Iisaa. En nani Allah Joomiraawo boo hokkiiɓe bawɗe ɓe ngaajini Habaru Belɗum kulol walaa. Non haani enen maa tokkuɓe Annabi Iisaa hande, to en tawii ko'e meeɗen nder caɗɗum, sey kawten ko'e meeɗen ngaɗen do'aare. Allah Joomiraawo boo hokkay en jaalorgal dow caɗɗum ɗum tawɗen ko'e meeɗen to nder. Ngam to en jangii nder Jaabuura suura 2, aaya 1 yaaki 2, en nanay no Allah Joomiraawo metii daga honduko Annabi Dawda wiiki, "Ngam ɗume yimɓe naa' Yahuudanko'en mettini ɓerɗe maɓɓe naa' seɗɗa? Ngam ɗume yimɓe nyumi nyumooji meere? Laamiiɓe duuniyaaru ciryake hawre, ardiiɓe kawriti ngam ɓe kona Joomiraawo e Almasiihu maako." Ɗum e holla en no laamiiɓe duuniyaaru ngaabootirta e Allah e Annabi Iisaa. Ɗo'o boo e tabbitinana en wiiki fuu ko laamiiɓe duuniyaaru kaɓɓata dow Annabi Iisaa e Allah ɗum meere, ngam ɓe nyaamataa jaalorgal. Ngam non, fuu kaɓɓayɓe kallungal ngam haɗa kuugal Allah faaki yeeso, ɓe nyaamataa jaalorgal. Ngam walaa ɓii Aadama baawayɗo haɗa kuugal Allah Joomiraawo faaki yeeso. Ngam en nani non no Bilaatus e Hirudus e yimɓe Israa'iila e goɗɗi leƴƴi ɓe kawti ko'e maɓɓe ɓe nganyi Annabi Iisaa, ammaa fuu um meere. Ngam gaɗa ɓe mbarii Annabi Iisaa dow gaafaangal, Allah Joomiraawo umminiimo diga mayde gaɗa balɗe tati. Allah Joomiraawo boo hokki tokkuɓe Annabi Iisaa bawɗe ɓe ngaajini wolde Allah kulol walaa, ngam tabbitinana en walaa ɓii Aadama baawayɗo haɗa kuugal Allah Joomiraawo nyamruki yeeso. Ngam non, to e woodi nyumayɓe nyumo kallungo dow Allah e tokkuɓe Annabi Iisaa, to e woodi kaɓɓayɓe halleende ngam tokkuɓe Annabi Iisaa, sey ɓe paama ɗo'o wiiki e ɓe nyuma nyumo meere. Ngam walaa ɓii Aadama baawayɗo honda e Allah. Ɗo'o en nani laamiiɓe duuniyaaru ɓe ndenno e ardiiɓe diina Yahuudanko'en e mawɓe maɓɓe kaɓɓii dabare ɓe kaɗa tokkuɓe Annabi Iisaa huuki kuugal Allah. Ammaa fuu e non ɓe nyaamaayi jaalorgal. Haa hande kuugal Allah e fa'i yeeso, e ɗum waajina Habaru Belɗum. Ngam non, to a nyuma fii kalluɗum dow tokkuɓe Annabi Iisaa, sey paamaa wiiki a nyuma nyumo meere, ngam a waawataa haɗuki kuugal Allah Joomiraawo nyamruki yeeso. En nani Allah Joomiraawo hokkii tokkuɓe Annabi Iisaa arande'en bawɗe, ɓe ngaajini wolde maako kulol walaa. Haa hande kuugal Allah e fa'i yeeso. Non enen maa tokkuɓe Annabi Iisaa hande, carel torra meeɗen, to en ndarake e sembe nder hoolaare meeɗen dow Annabi Iisaa, seko walaa en keɓay sembe nyamre yeeso e kuugal maako. E mi do'o Allah Joomiraawo walla en carel caɗeele meeɗen, ngaɗen do'aare, torooɗen Allah Joomiraawo wallitoo en. Ngam do'aare woni sembe meeɗen. Do'aare woni laawol ngol keɓirten jaalorgal dow fuu caɗeele meeɗen. Ngam Allah Joomiraawo taguɗo dow e ley, jeyɗo koo ɗume e koo moye, hanko woni sembe meeɗen, hanko woni mo tiigotooɗen. Allah Joomiraawo wallitoo en. Aamin.